Assalamu aleykum. Innde am Binta Dikko, mi pullo Burkina Faso, miɗa jooɗi ley Canada ɗo en. Ndelle miɗa waɗa vidéo o fam mi yetta Allah ko waɗani en enen pulaaku. En keɓi président Guinée Bissau ɗo, innde makko Umaru Sissoco. Mo annda fuu heɓa paamal ke Guinée Bissau ɗo yo pullo ardi ɗon. Hooreejo maɓɓe yo pullo. En njetti Allah faa hannde. En ñaago faa hannden Allah to pullo woni fuu, ummo ñaago Allah. Allah gattuɗo o e laamu, Allah ardinɗo on, Allah waɗan mo daliili no o jooɗori, no o heɓiri paamal e koreeji makko fuu. Wona pullo, wona mo wona pullo. Ummiiɗo fuu fa yehi waɗoy o vote. Ummiiɗo fuu yehi miijii o ko waɗi o vote, ko o joƴƴina to o jooɗi ɗo. Yo Laamɗo giɗo Annabiijo barkin ɓe kamɓe ɓe fuu. On fuu min njetti on. Min na weli min hannde, min fuu pullo fuu to woni hannde ley weltaare woni. A, min de miɗa welti de, miɗa seyi sanne sanne. Félicitations, toutes mes félicitations. Hitaande heyre nde en puɗɗiri ɗum no wooɗiri. Yo Laamɗo junnu ɗum. Allah dekuɗo ma dow, Allah ardinɗo ma. Yo Laamɗo ɓoyne e majjum. Laamɗo waɗanen laawol ngol e laaɓungol. Tawi a dekake dow, wooɗi du a waɗiri e laawol normal. En ñaagake Allah faa hannde. Wooɗi du eɗen njeggitay si ko laati du fuu, eɗen ngoodi mawɓe meɗen ardinooɓe en. Si Allah jaɓi, si a woncake nano ma e ñaamo ma fuu, a heɓan conseiller en. Buhari na ɗon, kanko Macky Sall omo woni ɗon, ɓe fuu ɓe ngoodi expérience. Cellou na ɗon, si ni a yehi faro Mauritanie ɗo, a tawan Kan Hamidou Baba, kam du na woni ɗon, ɓe fuu wooduɓe expérience wooɗi. Si a rehi faro Mali faa hannden a tawan Soumaïla Cissé en. Hey, alhamdulillah, yettoore Allah. En njetti Allah, miɗen ñaagi Allah du faa hannden on ngaron e pouvoir, heɓa minen du mballon min, heɓa pertonon min gite amin, heɓa njannginon min, heɓa kokkon min ko min keɓay, heɓa faa hannden kokkon min jam. Parce que min keɓay jam ko sakiti ɗum. Ndelle, si ni min maati mo amin laamake fuu, dow weltaare min ngoni, weltaare Allah e weltaare meɗen en fuu. Donc, Allah giɗo Annabiijo joƴƴine e jam e cellal. Min miɗa seyi sanne sanne, miɗa anndi giɗo am gooto, omo woni Paris. Omo wi'e Ibrahim Diallo. Miɗa anndi to Ibrahim Diallo woni hannde fuu, kanko du omo wondi e weltaare. Wallahi, de min njetti Allah ko waɗi. Albarka faa hannden, Allah joƴƴine faa wooɗa. En nji'i ke hitaande hikka nde fuɗɗiri no wooɗiri. Donc, Allah junnu ɗum, Allah yaaru yeeso gootel ni. Miɗa ñaagi Allah, Allah joƴƴinane, joƴƴine faa wooɗa nokkuure maaɗa, waɗane paamiral e potal e yimɓe ɓe njooɗondiɗa. Wona pullo, wona goɗɗo mo wona pullo. En fuu en nanngondira junngo wooto, heɓa dey njamu warta e adunaaru meɗen. Inchallah. Merci beaucoup. Weli kam sanne, sanne, sanne. E weli du, miɗa anndi du pullo fuu to woni hannde na wondi e weltaare. Donc, albarka, min njetti sanne, sanne. Mwah! Bonne et heureuse année 2020. Allah hollu en anneeji keewɗi kadi faa hannden. Albarka. Mi yetti sanne.